alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV oɗo saaha wirdama gasi ceerno ene faati nokku muɗum oɗo saaha batu ceerno o wawa jokkude inchallah mawla ha jurugol ceerno mawɗo ha duusa ha galla ceerno inchallah mawla gardugol ceerno yeɓum war ceerno alhamdulillah rabbil alamin. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن إلى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. أي آية كيلوره أكيان أي كن أكيان هرب بينون ما يريدهن نور رمضان أي نور رمضان كتب نيران جتنا من القرآن أي كتب نيران جتنا من القرآن أي دين كتب نيران كتب نيران أيدمو القرآن نور رمضان أيكم مولد رمضان أتبين رمضان أي القرآن أنا كفاول ولم بين لا رمضان وينال فول ودام رمضان سمعنا كنور آيات ويكم معنا كنور آيات أمر بأتول من ودام إليه رمضان ويد ودام إليه رمضان خير لجل حق لجاga إسلام والفرقان نور ولا موت رمضان سجل ومنكي دفتر له أهالي فقه نور وهذا حاصل ويجي فرلا تجيب الجبل فمن شهد منكم الشهر فلا يموت شديد الليل وأندي فرلا الله وإمامه فليصمه يهور أنا جيل بتكنا جيل بتكنا بمكة جيل إنه بمكة تبي يبين كور جيل مكة كم جيل الذي فيها كافي الذي ستويلي كور كتاوتاتي ومن كان مريضا على سفر بعدة من أيام نتسلم ومن ستويلا نتسلم ما ولقت أميد هاي ستوي أوليين إلى وادن لم تجواز هورد ها سلا يوكويا ما ها أرسي دنغالي ويبويا إندر نيالدي غودي أهالني إنون وفرلي ريورو كور كندو كونو وانا يدي ساتين دي دومن أهالني إن كانكو كم كوني مويا مكو إميدن gilay korka ha e ko wala korka o wi ko newnande en tan ndar o wi yuridu llahu bikum yusra Allah ina muuyi e moɗon newyam ndar noon jira tan mana jilla o mantuq muɗum woni newya o wiigi ndar gila jumla o mantuq mum woni newya ina anda mafhum o mana ko sattede Allah muyani manam haalata ko wonde Allah kam muyani tan sattede e dow jiyaɓe
kono hakke ko habar o yiɗi laɓɓinde ɗum o wi kon noon hakke ko yiɗi laɓɓinde habar o wonde ko newya tan wonde ko newya tan o yiɗani jiyaɓe makko o yiɗani jiyaɓe makko mafhumu paameteneɗo o wi mafhumu paameteneɗo o yuridullahu bikum e yuridullahu bikum yusra o waɗay ɗum mantuk o waɗoyi ɗum mamtuk kisa wala yuridu bikum o wi wala yuridu bikum l usra haali o yani on sattende o wi o muyani e mon sattende ay o muyani e mon sattende haali ɗum laabi ɗi o wi ayi sa teskima e nder aya o kam o muyani e men sattende o haali ɗum laaɓi ɗiɗi haalino ɗum to mafhumu mantuk yuridullahu bikum yusra o wi o haalino wonde o muyani e men sattende e nder mafhumu konngol ngol o wino min dey mi yiɗani mi muyani e mon sattende kono hatta o haalti ɗum e mantuk wala yuridu bikum yusra o wi nde o wi yuridullahu bikum yusra min kay ko newya tan yiɗan muymi e moɗon ceerno wi e ngol konngol o haalori heen faamima heen wonde o yiɗa o muyani e men sattende o wi kono o haaɗani e ɗum tan ha o laɓɓina ɗum o restini konngol makko e ko faameteno ɗon ko o wi wala yuridu bikum l usra mi muyani e mon sattende andi kay maccuɗa tan allah kam jogi ko yiɗi ɗum tan ko yiɗen o wi a andi e ɗum kay maccuɓe kam allah jogori ɗumen tan ko newya mum so ndaare mon tan ko woni ɗum e jata hakkude non o wi o ndaari e mon tan ko haa timminon limoore lewru ndu no wiyani no wiiraani e denndaangal yamirooje e denndaangal jamirooje mbaɗon ɗum e huduudu ɗum mbaɗon ɗum e huduudu mum ɗum woni tukabbirullaha alama ɗum woni tukabbirullaha ala ma hadakum mawninon allah e faala feewni haa mawninon allah e dow ko allah feewni on laallakum tashkuruna ɗum joɗon jetta o wi laallakum tashkuruna mbele joo oɗon yetta allah tawi wande wonno ceerno wi ayi wonde wonno oɗo ñalawma yimɓe ngannda oɗo ñalawma yimɓe ngannda kono noon koye battindiɗe ñalaw koye battindiɗe ñalawma o wi kono noon koye battindiɗe ñalawmaji koorka ndu jeeya ñalawma o koye ñalawmaji battindiɗe ñalawma koorka o wi ñalawma o koye ñalawmaji battindiɗi ñalawma koorka so wona kanko wattindi so wona kanko wattindi heewde tawata ko battindiɗo o rewe makko ɓiri heewde tawata ko battindiɗo o rewe makko ɗum waɗi noon o wi ɗum waɗi noon eɗen kollite o majlis eɗen kollite e oɗo majlis no allah moƴƴinirani en no allah moƴƴinirani en mbali jo eɗen yiya mbele joo eɗen jiya ko allah rokki en ko allah rokki en ko mbawen o wi mbawen andude e yiide ken rokkaɓe wonde ken rokkaaɓe e ɓural allah tan e ɓural allah tan wona e tinnare wona e tinnaare hay gooto ngal ɗo dental o wi ngal ɗo dental hunde fof ne waɗanteno sababuyeji huunde fof ina waɗanteno sababuyeji ha sababuyeji ɗi timma haa sababuyeji ɗi timma dokkal ngal waɗe e nder sababuyeji dokkal ngal waɗe e nder sababuyeji hay so tawi ko ɓural allah hay so tawi ko ɓural allah ko noon hujubuji e sababuyeji kono noon keeri sababuyeji waɗe heen no alqur'ana ni rende ɗum ko dokkal allah kono noon no alqur'ana ni rende ɗum ko dokkal allah kono noon a waɗat alluwal ma jannga no denndangal dokke ɗe no denndangal dokke ɗe no sababuji no keɗitte ne wonno no waɗana sababuyeji no keɗitte ɗe sababuyeji mbatta keɓa kon ɗin sababuyeji yimɓe mbatta nde keɓa hayso tawi ko ɓural allah hay so tawi ko ɓural allah ne ngal dental noon o wi ngal dental noon ko ngal dañi ko ko ngal dañi ko wona koɓe miijotono o wi wona koɓe miijotono e ɓerɗe maɓɓe ni e ɓerɗe maɓɓe ni saka ɓe pewjana ɗum saka ɓe pewjana ɗum wona koɓe koyɗanno wona koɓe koyɗanno wona koɓe duwotono wona koɓe duwotono wona sifa moɓe tindano wona sifa moɓe tindano wona moɓe jannguno wona sifa moɓe jannguno wona moɓe nanirno goɗɗo wona sifa moɓe nanirno goɗɗo wona moɓe jiiruno goɗɗo wonane kadi moɓe jiiruno goɗɗo wona koɓe gandani ɗum koye wona koɓe gandani koye maɓɓe ko hunde tan ko
hunde tan addande eɓe ƴette eɓe gollire ɗum kamɓe fofof noon ina e mbiyaɗo ko kañum woni sababu o haa e heddiɓe fof hay gooto en annda e ɗum ɗo hunde ko Allah tan e gandal mum e ɓural mum e yurmede mum o suɓi e leydi makko hee nokkuɗo ɗum sellata so wona e ɗon sa ƴeewi haqqille ma to ɗum waɗa ɗo sa ƴeewoyi dingire goɗɗe fof addata yiide ndeke selloyta toon so wona ga tan o suɓi ɗum hay gooto anda o toɗɗani nokku o hoore makko yimɓe ɓe o addi ɗumen omo yilna ɗumen haa o holli ɗumen ko wonde ko kanko addi ɓe o addi ɓe e leydi hee o yilni ɓe haa o holli ɓe o waɗi ɓe ɗo omo rendina ɓe hay gooto rendinaani ɓe hay gooto nelanaka hay gooto annda ko kanko tan suɓoytamo jolaa fof to on waawi wonde e aduna hee fof o adda ɗum o joɗɗina woni o suɓi gila ɗum fuɗɗa duuɓi 4 e go'o enen fof foti e majjude ɗum e yiirude ɗum ne en ganda en jiitan omo adda en omo joɗɗina omo nehira en sifaaji ɗi en ganda ɗi en jangani ɗi en tindinaka ɗi en jiirani goɗɗo en nanirani ɗum goɗɗo so wayni wadde men ha gasi ndiyen tawen koko moƴƴi gonen heen ko kanko tan gollirta en wona e hay gooto so wona e ɓural Allah e yurmede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e barke cheikhana Ahmad Tijani e barke seeremɓe men omo gollira en ko jiiruɗen gite men wonde wona enen golli ko gannirɗen pittali men wonde wona enen golli en ji'ine kala ko ina tonanno ɗum ko ina bonnanno ɗum o jagga e jungo mum so keefeero wonno so boɗejo so ɓaleejo so ummanima ɗum tan Allah jagga e jungo makko so fasiki so nafiki so jobbakatuuji mawɗi so wi omo bonna tan o wi Allah jagga mo ɗum haa woni goto fof jaggi jungo mum hankadi wata jaggeede hay goto renani so wona Allah goto hay goto renani so wona Allah tan o wi ɗum enen fof eɗen ndaara ɗum eɗen ndaara laamɓe aduna ina koocani en ina kaaɓani en ala ko mbawi hen eɗen ndaara bonɓe aduna ina bonna nokkuuji fof o wi ala ko mbawi hen eɗen ndaarane kay kala ko moƴƴinta ɗum omo addana en ɗum omo adda rende alqur'ana omo waɗa hen pour rende ɗum omo adda rende sunna omo waɗa hen omo adda kala moƴƴere omo waɗa hen hay goto addani so wona kanko kala ko nafatene en yi omo hebla kala ni'maji makko ko ɗiɗi ndi hutorto ko ɓaɗiɓe e ko woɗɗiɓe fof fofof omo adda haa o tawra ɓe so tawi ɓe jimani e maayone
omo addana ɓe liɗɗi kecci omo addana ɓe teew so tawi ɓe ngala masinaji ne omo addana ɓe nebam omo addana ɓe kala ko ɓe jiɗi kala ko loratane so wi ina hucca e maɓɓe tan o ustat ɗum ɗindo wonano aduna kam momtetake o wiyete ko aduna o koko momti e maɓɓe o wi so tawi ko ɓowdi wonno hakkinto dey so tawi ko wame sireji o wi hakkinto dey o jaɓata kono lora ɓe o wi an kay hay sinno ko mimiroji ma kakino kam an hay soko bonne koye ladde ɗi kewno warde yimɓe so tawiɗi hen o wi kono noon maɗe kakino kala ko boni Allah ina heedi on hen oɗon darda gite mon kala ko boni kala ko lorata e gueɗe aduna o wi oɗon daara o wi ñabbuji ina kaɗa neɗɗo wawde naatde e yimɓe tawana luuɓa on jii oɗon danda ɗum on jii kaaƴi kewɗi kono haɗa yimɓe deegde oɗon danda ɗum on jii rafi celle gannuɗe oɗon danda ɗum on jii safaruyiji yimɓe ne tampi hen onon on dawrat sadak tan dendagal ko wonno hen itte ha heddo hoddiro Allah oɗon daara ɗum o wi ala dey ken jiyani e newyaji Allah e moƴƴere Allah ko mbaɗɗon fof oɗon darda ɗon gite mon oɗon daara leydi ndi kala ko gawɗon hen ko moɗon ko Allah waɗa hen barke o wi ala ko awete e leydi ko moƴƴata e leydi mon ndi ala fof so maaro so tawi ko ɓesnoje so tawi ko ubbata so tawi koko layata so tawi koko daroto kala ko mbaɗɗon hen Allah jaɓat waɗa hen barke oɗon daara ɗum fof on jii oɗon jii oɗon gandi pittali no foti bonde anniya oɗon gandi ɓerɗe no foti ɓawlude on jii pittali ina ndena e warodirde ɗo so wona hen ko Allah hoddiri tawa ko seeɗa oɗon foti yiide no Allah waɗani en ni gandiron noon dendagal ko nafata fof gilay aduna ha e lahara Allah ina holli on ɗum ina rokki on ɗum o wi dendagal ko lorata gilay aduna ha e lahara Allah ina dandi on ɗum oɗon darde gite mon ne kala mayowo koye jungo nelaɗo Allah mayata sallallahu alayhi wa sallam o wi ɗum faɗani ha lahara ko oɗon jiya jomum en ɗum ina yalta e mumen ina naata e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi oɗon jiira ɗum gite mon oɗon gandi enen fofo wona moƴƴere men foti ni wona demen Allah foti ni wona poccagol men foti ni dendagal ko dañɗen ɗo fofof fo koye ɓural Allah fo ko dokkal Allah o wi aduna waɗa ko galle jarribagol ha yimɓe ƴeewe ko mbaɗata o wi enen noon gaddaɗen hen o fewnani en no kisirten tawa ko kanko tan e hoore makko no andiri moƴƴirtani o waɗani en noon o salima en no miijortoɗen ni o waɗi en no welani gonɗen e no welani foti en bela e mum ma en belaka alay sago men gonɗen no welirani o wi eɗen jaaha hen e kisal aduna e kisal lahara e dañal aduna e dañal lahara so tawi basal are mon wawa aybinde on wawa kadi hulfide sutura mon
o wi neɗɗo arat ɗo tawa aldani ɗo addere andaɗo ne kadi hay goto o wi jooɗoɗo ñagoyta ko hay goto andata kadi no jooɗori Allah suura ɗum ɗo ha o wawoya fewjude omo daña o sikkata ko kanko wawi fewjude hay goto wawa fewjude ko defaare Allah o defaare nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam o wi koye ɗo ɗum gonɗen e dow mum beele tan ko eɗen jiya ko Allah rokki en ko beele tan eɗen jetta ko Allah rokki en ko beele tan eɗen ƴoƴana ko Allah waɗani en ko dañen no ndejirɗen dañen no nehoriɗen dañen no jaɓirɗen yamirore Allah goɗɗum no honna suuɗi hen ko ɓuri ɗum fof holi ɗum omo ƴetti en omo waɗi en fewnirɗo diine makko e nder aduna he fof omo ƴetti en omo waɗi en fewnirɓe diine makko lomtiɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e cheikhana Ahmad Tijani lomtiɓe mo e aduna makko he eɗen pewna diine makko e waktu mo keferu wi firta diine makko eɗen pewna o yi e yiɗi añi kefe hay goto wawa falade to naɗɗen fof hay goto yaltinta en ɗon no gonɗen fof ko ɗum wonat ɗon tan kefeero welaka hay goto wawa hande nde wonno ko Allah woni baɗowo badgol Allah kulɓingol nafata hay batte nafata o wi ko Allah ƴetti on noon ina gollira diine mum ko o wi ɗum ko nannude on e teddugal nelaɗo Allah o wi ko wattude on e nelal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi ko ƴenginde on e martaba cheikhana Ahmad Tijani e dow no mbano ɗon e dow no gonno ɗon ni o wi ha joni ne oɗon mbayno mbano ɗon oɗon goni no gonno ɗon to bittali mon kono noon Allah wondaka ɗum omo gollira on tan ngal ɗo ɓural e dow no mbaɗon fof nden no wanano Allah ko kawniɗo ɗum yi'ota ko luttine kadi nanotako kono noon yi'ima nanima yi'ori noon nanori noon e hattan Allah ko hattan Allah ko ɓural Allah e barke nelaɗo Allah sallallahu wona sabu goɗɗo Allahumma salli ala o wi so en ummima ɗo joni o wi en mbi'ino yo en pewnu galleji yimɓe e malaikaji fof ndendoyta o wi barke lewru ndu fof e barke iidi o fof o wi fof koye ngal toon dingiral tuggude to asamaw ha jitti leydi o wi ko ɗum waɗi hakke ko sharia andi barke ɗum wala yamiri neɗɗo fo yo tawoy o wi a yi rewɓe suriɓe nder cuuɗi yamiraka yo jajama o wi kon noon to iidi eɓe jamira o wi cukolon kon haqqilani jamiraka yo jajama ono kono eɓe nawe to iidi o wi dendagal hunde fo ina nawe toon o wi kala ko nawa to dingirel iidi ñande hen o wi ɗum mudnama e nder barke nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi wona joli tan ala ko wuti hen ɗum waɗi waɗoɓe feere ha gaɗe fummirgal ɓe ne anda ko heɓi o wi ɗum ceerno wi ɗum waɗi kanko waɗoɓe feere ha ina ndaɗe fummirgal o wi kanko dey o anda ko heɓi ɓen o wi jooɗo ha yimɓe to ndendoya yaha jiya ina doga ina ara o wi ɓen dey ko hawniɓe o wi hanno kay neɗɗo so tawi juuli subaka o wi so tawi tan o wirdi lazim mum e wasifa mum tan hay batte
ɓette o fawata heen so wona o ɓedde muddu makko so yettini tan ko ɓornade wutte makko tan o yaha to kummirgal to o jooɗoyo toon o ɗacca galle makko ona kadi no yaari toon e keddotoɗo e galle he ina reena o wi kanko sikkanno neɗɗo fof ko noon o wi ina hanno almami iidi so tawi yalti e bedda ina fayi to juulirde ɗo to fummirde to tawa yiyata hay goto tawa yimɓe fof jehino kanko sakkitto Allah o wi tawa kanko sakkitto arde sa fadimo fadani a fadat ko dañannoɗa ceerno wima sa fadimo fadanima a fadat ko dañannoɗa a fadat wimana almani aɗa andi wona an fadi o wi a tawi aɗa andi almani wona an fadi yettimo tan juurat so yettima tan juulat an a woni ga wuro ga a wi ko kanko gatta an a woni ga wuro ga aɗa wiya min de ceerno yaltiɓe ala ko min ko ɗum fanni ene nder suudu oɗon almani juuloyi o wi gona e nder suudu ha o yalta o yaha taw almami juuloyi tabireɗa o yalti taw o juuli o wi mbiyaɗa jomum yalta bohol suudu ceerno yeehi ɓe wimo ceerno yeehi o ya bone waɗi o doga o yaha o tawa juulama ceerno wima andu ɗum ko welsindaare o wi neɗɗo ko yo wat mo wawi kala yo wattu e ɗum haqqille o wi tawde ko hitande ha hitande arta mo wuuri ko heblete ko ne ko Allah heblata ɗum o wi ko heblete e moƴƴere e nder ɗumne ko Allah heblata ɗum to mum o wi omo hebla ɗum ne kadi e yurmede nde o ittanno nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko ɓennuno e ko rokkuno fof o wi ko ɓennuno e ko rokkuno fof o ɓeydat e dow ɗum o ɓeydat e dow ɗum o adda ko meeɗani arde o adda ko meeɗani arde meeɗaka heɓede o adda ɗum kadi o watta hen sabu rokkude ko hono ko rokkuno o wi ɗum koye donkal dokkowo jeeya koye famɗude ko dokkowo jogui jeeya kanko ko rokki foof kanko Allah o wonta rokku ko foti noon o rokkat tan koko ɓuuri nde ala ɓetirgal to golleji yimɓe o wi ɗum wattan koye ɓuural Allah e yurmede Allah subhanahu wa ta'ala ko hunde nde Allah teskoto so tawi heewi o wi ko hunde nde Allah teskoto so tawi heewi so tawi moƴƴi so ɓuuri so tawi moƴƴi ɓuuri teskoya makko o wi teskuya makko e hunde so tawi ne heewima moƴƴima ɓuuri e hunde so tawi heewima moƴƴima ɓuuri omo waɗira ɗum wasondirde e malaykaji omo waɗira ɗum wasondirde e malaykaji eywa omo wonde ɓiɓɓe adama omo waso ko omo wonde ɓiɓɓe adama omo waso malaykaji alani ɗum ɗo ko hunde hawnide o wi aɗa andi ɗum ɗon ko hunde hawnide tinnoɗen tan o wi tinnoɗen tan yo remoye fiɗɗe ha laaɓa o wi yo toon remoye ɗuɗɗine kadi yo toon fiɗɗe ha laaɓa so yeehi ha ala sala so yeehi ha ala sara mawɓe rewɓe yo jaa pittoye o wi mawɓe rewɓe yo jaa toon pittoya enen noon e nder subaka he o wi enen noon e subaka he ha tisbar yo taw en ndemi ɗum fof en pitti en dondima en beddoyima ha elle ala ko ɓe pittata toon kamɓe mawɓe rewɓe ɓe o wi kono noon mawɓe rewɓe wata ɗum haɓon yaade dey o wi jeehe pittoye toon ononne so tawi werɓe giwi toon sanga ala sara allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم عذاب شديد وعذاب أليم بما كانوا يكفرون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا وطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأويهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوهم أن الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين يتي الله سبحانه وتعالى وينجي الله سبحانه وتعالى en mbawa yettudemo no o foti yettirede ni en jettimo e fodde meɗen en nani kadi batu hande o batuji ɗi fof ko kawniɗi kala hen mo keɗiɗa a naftorto a ɓeyditorto oɗo batu joni mo keɗiɗen ɗo joni hikka waɗimo duuɓi 49 sabu ceerno men wi waɗino duuɓi 49 nde batu o waɗatende ɗum noon sa ƴeewi hawrata ko 77 wadde ko nden batu o waɗano tuggi 77 noon faade joni ko 49 batu o ñande haalande ñalawma o kadi ina hawri e ñalawma mo gonɗen o ñalawma mo gonɗen hande o ñalawma sikke
dendagal ko haalno ñande heen dendaangal ko o haalno ñande heen o haalde ɗum e tawanooɓe ɓe omo haalda ɗum e tawanooɓe ɓe ɗum gonɗiri ñande heen ni no ɗum gonɗiri ñande heen ni enen tawaaɓe hannde ɓe enen tawaaɓe hannde ɓe eɗen njii ɗum ina ɓuri gonɗude e meɗen wadde wonani en ko yettude Allah woodani en ko yettude Allah neɗɗo waawa dañde so wonaa ko Allah rokki ɗum kala ko Allah rokki noon ñaagoɗaamo yo o rokke fandinde wadde ko Allah rokki en ko eɗen ñaagi Allah yo Allah rokku en fandinde nguuren heen maayen heen ngummitoɗen heen eɗen gondi e Allah eɗen gondi e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama eɗen gondi e cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu eɗen gondi e ceerno men e seeremɓe mum yo Allah rokku en fandinde bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama e barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ceerno wi tawde en nani no ceerno haaliri ni kisa mbaɗiren no o haaliri ni dingiral ngal yo fittoye ko foti waɗede heen ko fof yo waɗe keɗoɗen ñawoore Allah so yehi ha naange muti ƴeewen lewru ndu ko Allah ñaawi fof ɗum wona kono keblanoɗen ɗum hannde fittoyde nokku o e fewnude ɗum haa feewa e heblude golle juulde nde ko ɓuri heen tiidde ko mudduuji ɗi mbatten heen haqqille daranoɗen ɗum toppitoɗen ɗum eɗen ñaagi Allah e moƴƴere mum e njurumndeeru mum e ɓural mum yo yoɓan en ceerno men moƴƴere kanko e seeremɓe makko yo yoɓan en ɓe moƴƴere nde o haandini ɓe to makko enen ne yo Allah rokku en nande ko kaalanteɗen ko o rokka en jabde o rokka en gollirde o rokka en naftorade bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama e barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno men e seeremɓe mum alhamdulillahi rabbil alamina اللهم صل على سيدنا محمد وسلم alhamdulillah rabbil alamin yeɓeyankoɓe Nangue TV alhamdulillah alamin boto gasi indel ɗi innam ceerno Oumar Ceerno dental e seto gimmima gam arde juurade ceerno men mawɗo alhamdulillah alamin ceerno Oumar Ceerno inchallah
فاتحة لا بني صلاة الفاتحة لا بتفنجين صلاة الفاتحة alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah alhamdulillah min juurama ceerno men mawɗo oɗo kondude juuɗe yiɗo wondirde yiɗo hondirde yiɗande bandum yiɗande hoore mum alhamdulillah alamin machallah Ceerno Ibn Mor Ceerno lew Ceerno Abdoul Baba alhamdulillah trajinana alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin Ceerno Ibn Mor Ceerno ɗo waynondirte ceerno Sir Aji Nana machallah alhamdulillah machallah alhamdulillah Ceerno askay
alhamdulillah dentangal masyaallah Sikit masyaallah Ceerno Ibnu Umar Ceerno alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin masyaallah Ceerno Ibnu Umar Ceerno masyaallah dentangal seto masyaallah en nati boleur gal Ceerno alhamdulillah eske alhamdulillah alhamdulillah alamin en jettima gal Ceerno فاتحة صلاة الفاتح آمين يا الله يا الله alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam en garde e golle ɗe ha ɗo e oɗo subaka moƴƴo malaɗo alhamdulillah rabbil alamin garde golle Ceerno Ibnu Umar Ceerno machallah juulama wirdama batu Ceerno heɗama kadi on saaha juurama Ceerno men mawɗo o saaha dusama Ceerno ha galle Ceerno alhamdulillah rabbil alamin jibandeɓe rewɓe machallah kala subaka min garat samminde Ceerno juurade Ceerno yiide Ceerno e ñagade duwaw machallah Ceerno Siraji Papa machallah alhamdulillah rabbil alamin jetti bandiraɓe kala ɓe gara kamɓe juulde dental ɓe birdide dental ngal alhamdulillah rabbil alamin jiwen koɓe Nangue TV hande ko nogas e jeenayyi lewru korka hankkadi kam ɗama o dañama janggo wonata julde ɗum woni ko ɗamina inchallah ɗum woni ko ɗamina inchallah mawla julde nde ko janggo ɗamina Allah noon andi beele ko janggo walla ko ɓawa janggo kono kam ɗum ɗamina inchallah mawla en jafno bandiraɓe kala eɗen jafno jiɓenkoɓe Nangue TV inchallah mawla bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Ceerno Alas Ceerno machallah machallah Ceerno machallah ceerno Serif Alassane mo Ceerno Jam Tidiane Ba Serif Alassane mo Ceerno alhamdulillah rabbil alamin yeɓenkoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe yeɓenkoɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné tinodiren nangodiren yiɗan bande ko jiɗanɗa hoore ma Allah jarama on jarama